Salma. Oui, chéri. Ça va? Jooɗi ɗo? Oui, min jooɗi. Oh, ndu ɓuuɓi no min foti so yaasi ɗo quoi. Yaasi no foti. Wallahi. A ñaami a haari? Ñaami haari, ñaami haari. Na jooɗi ka yaasi ga, na jooɗi nde cuuɗi no wuli trop quoi. Nder to no wuli ko ɗum min mi yaltu seeɗa. Mi acca hendu seeɗa. Ok. Bébé. No woodi piyon gooton ko maapini lan. Honɗum woni ɗum? C'est que miɗo hulita mi bonne bonnere, tata a waawata lan yaafagol. Fii honɗum o question ɗo? Bonnaa lan bonnere tawata nde mi waawataa ma yaafaade. Mais ko ɗum maapini lan. Mais an kadi accu ɗum. An tigi ɗa anndi a bonnataa lan. Depuis wonduɗen nde wondi ɗo, depuis neeɓi haa hannde a bonnaali lan, haa hannde a waɗa accu hakke yandaali en, a waɗaali lan hay fus. An kadi accu ɗum. Bonnaa lan fii honɗum ko mi ronkata ma waawude yaafaade? Donc ɗum ɗo sanji ma ɗe balɗe ɗo fof? No tawa. No tawa? Mais selu ɗum. A faami, si yimɓe wondi toujours, ɓe bonnindira, mais ɓe yaafondira. Alaa hay fus ko waawata lan bonnude ɗo, tawa mi waawataa ma yaafaade. Ko ɗum yimɓe wondanta, si ɓe bonnindiri, hara ko ɓe yaafondiri. Tu m'as promis, hein? Oui. A faami? Mais ta sikke, ta ƴettu sifa ɗum ɗon bonna hakkille ma ɗen jooɗoɗa e susiyagol quoi. An tigi a waɗa a maapinay lan quoi. Lan hooli kadi fus a bonnataa lan. Parce que na hannde wonduɗen, na hanki mi yombu ma. A faami? Haa hannde a waɗa lan hay fuy ko mettata lan. Mi hoolaaki a waaway lan waɗde goɗɗum ko tata mi waawataa ma yaafanagol quoi. A faami? Merci. Ittu souci e ma. Ok? Merci. Ko alaa ka ya comporte, ya ƴettu souci ɗumanoɗa. Piiji goo no ton inna wonoyɗe aroyde. Wonde arde yeeso, ƴetta ɗin ɗon inna a ƴetta ɗi waɗa souci e ma. Parce que a bonnaali lan taw. Kaɗa miiji bonnugol lan goɗɗum. Ko tawata hin ara ɗum. Allah, ko to motarjo woni? Yams. Koni janɗo? Yams, ko honno faalanoɗaa lan? Ɗum ɗo trop, c'est trop. Kadi ama lan kadi? Salma, aɗa anndi ko moyte Yams ka? Mi sikki na goɗɗo fillanto ma fii Yams ka. Jaabi lan ɗum. Mi faalaka ma hollugol dukuliyaagal. Mi faalaka ma hollugol ko mboni min. Mais aɗa anndi tu me connais. Aɗa anndi. Ko mi natama. Faamondiren. Hara mi wirtaali ma. Mais ɓay ɗa faami ki ɗa yoori hakkil. Ma ɗum ara ko goɗɗo ne pompude ma e hoore an. Alors que ɗa anndi lan. Accu mi holla ma hakkille an jooni, jooni, jooni. Jooni, ɓay ɗa anndi ko mbonte Yams. Hannde, mi accataa ma ɗo. Teppere ma teppere an. E yaaday. Subhanallahi. Yams. Tu es qui? Acan. Anndi mi anndiraano ma feetere. Ko a hombo? Yams, ɗa anndi min ko mi hombo. Yams, ko fijundaaru haaldunoɗen. 7 ans. 7 ans, mbi seeduɗen. Yehi haa mi jombaama. Yawola meta feƴƴinti Yams. Mi yiɗaama yiitugol ka damalanɗo. Accitan. Way. Yams, accitan hoore nden. Way. Bouge, allons. Was! Mi ma bouge. Yams, accitan, accitan. Wala ma accitu. Habbo, habbo lan. Habbi, habbo faamo. Yams, habbo faamondiren fii Yalla. Habbo yewte. A bouge, a bouge ta. Way. A faala warde. Yams, ko on faalɗa? A bouge, ka bouge ta. Haal nan ko honɗum faalɗa? Ko a yaadu en. Mi watama selde, mi watama selde dugol e goɗɗo. Ha? A hollan du 7 ans, a landaaki fiyan. A tefaali, a yeynaali. Mais pourquoi? Yams, ko feƴƴi kon feƴƴi. Ko mi tortoma ko ya yaafo. Mi wata yaafade. Buusu. Yams, accu faamondiren. A buusa. A buusay ka buusta. Ha? Yams, fi Allah accu faamondiren. Mi nani ko wiɗa kon, kon naani ni. A tawan e programme na yaltude. Anndita ni ni ni. Si mi iwi e ngal dewgal an haray no ni sabu tantiya. Yams, accu faamondiren. Mi waɗay ko faalɗa kon, kon naa no faaliraɗa non. Yams, fi Allah accu faamondiren. Ya buusu may. E Allah naani. Mi halu jarbala Salma. Buusu, allez. Yams, mi tuubaniima. Mi waɗay ko faalɗa kon, kon naani ni fi Allah. Fi Allah. Kombo maayi. Salma, kombo maayi. Kombo waɗi. Ko honɗum waɗi? Salmatu. Kombo maayi, ka ko honɗum waɗi? Honɗum? Hannde mi yaltu mi ari mi tawi Yamsu no dari ka dammugal. Mi yaɗi e beppe gerto. Ko honɗum waɗi? Mi yaltu mi ari mi tawi Yamsu no dari ka dammugal cour. Yamsu ko nangi lan piif fof mi daasi. Hey ka. Waɗi yiila e ma fanka, a wonna lan ko feƴƴi kon. Mi alaa nande hay fus. Waɗu hiila e ma, wowlana lan ko honno feƴƴiri. Fanku. Mi ɓorni bimbi, mi yalti, tawi Monsieur Diallo no nelina. Mi ari haa ka dambugal cour, mi lan habbi taximètre jo, mi tawi Yaya no jooɗi focci. Yamsu ko ɗon nangi lan peri kon itti, nangi lan hoore nden pii. Yeeso ma fof no ɓuuti, hey. Nangi koyngal ngal daasi, mi poppa horuki alaa ko mi wala, mi sustaala nden ɗo goɗɗo Yaya wari nena. Jooni noon wattiɗaa kuntoy kadi arɗaa ɗo e wullugol. Haa moodi ma yiya ngal siggal ɗo, innaa mo honɗum? Innaa mo honɗum? Ko yatu mo suɓaali ko jooɗo immo daye ñooge. Alaa ko mi wowlanaali ma, min ni o ko bandiiru ni selu o taw ware. Innuɗaa an himo yiɗuma, himo wujjude o okkora ma, o ñammina ma sandisiije welɗe. O ara o sooda tiggaaje o adda, o paaka e basenji o paaka. Mbuuɗi wujjaaɗi aduna, o ti ko ɗum ñaami haa jooɗi. Jooni hino ɗo lorra kan. Ko mi huli ɗo o taw war ɗo, min kadi ñande goo o ñabbinan mi, o waran mi ɗo. Ɓaa mi yoorinay hunnduko an kon pellati yeeso makko, kono mi susta pay kunkun. Mi susta pay kunkun hannde ne janngo. Hi? Tanti mi ndaari pigge, ndaari utte, ndaari ɓanndu ma no wayi. Mi yaani tanti wallela. Jooni fanku. Fanku, min mi ñawnday non. Baminesi. A nani? Fanku min mi ñawnday. Parce que oɗo sen inni ñande o ñande waɗay gere, o wara en en fof. Ayle min mi ronki, ñande o ñande kawte yo nanu bandiru no aranin mi ɗo, no sonka, no ñaaɗa fii ma. Mi ronki taw bonnan en dewgal ngal. Hi? Mi yaranay mo ñaa, haa faamondiren o makko o yilto ɓaawo ma. Oɗo ɗo gere gaynataama. Sa ñaaɗi, mi ñaaɗi, o ñaaɗay o ñampuren no o darano ay. Mi yaw ka makko kisan. Yams. Yams. Mi wawata ma jentagol. Sa yi mi déplacé ke ka an, mi miijanooki ay e yiidu. Mi arii fii e yiidu. Ko fii ya haalna, ko honɗum mi waawi ma waɗande? Si ko mbuuɗi faalɗaa, mi jonnete. Ni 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 ka mi woni ɗo. La waawi sanjude aduna ma o. Mais mi yiɗaa ya bonnan dewgal ngal. Haalnan ko faalɗaa kon, mi wanna ma an kadi avansa. S'il te plaît. Parce que fii fijundaaru na aduna, mi yiltitotaako e ɗum. Yams, ta mi haalu jalaala. Ittalan e tampere. Min naani maɗa tampi. Ko min ni mi faala an tigi ya change ɗan ngurndan ɗan wonɗaa ɗo. Ittalan e tampere, ko min yettima lan tampi. A jonnay lan mbuuɗi ko mi heɓanaali hoore an haa hannde.